assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe men jittaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna o foof oɗo boroso aw holluɗen caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ha saro e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi to banggal réseaux sociaux ji to tawa ɓe mbi ko wayni kayne haaɗi ɗanade gardiɗo leydi ndi kono kadi ɓe gardi jaabowol e nder journaux ji ha joni e nder jayndel ɗi ina jeeya hen tan hôpital mo ganduɗa kañum woni hôpital Aristide Dantec ɗum ɗon noon ina anda tan ɗo joni woni koye fewndede kono wiya koko tawa toon kayitaji ne wiya faux diplôme aji e nder toon ma en gar hen so e nder jayndeli ɗi woni ina jeeya hen kadi banggue goɗɗo e goɗɗo ɗi ganduɗa ete ha tengti e banggue coftal ɓalli joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko ɗon ndeweten garen e jaynde guendiri Le Soleil jaynde Le Soleil noon ari oɗo subaka e konngudi gardiɗo leydi ndi président de la république Macky Sall wiide tan oɗo saaha kay yonti kay kamɓe guure arabe ɓe nanna juuɗe mabɓe eko faye gaz kamɓe ni ɓe jiiɗi jeeyede e guure ɗe ganduɗa yete ine jeeyay guure baɗoje exporté walla tan liggotoɓe e banggue pétrole et gaz ɗum woni konngudi makko e nder jaynde guendire Le Soleil caggal ɗum garen e jaynde quotidien le quotidien ɓe mbi yete Aissata Tall Sall suuti konngudi muɗum kanko jagorde nde ɗo no wi tan yete ko fayi yete banggue relation Afrique e partenaire uji muɗum mana wondiɓe muɗum ɗum ne foti ƴewtede no feewi saabu koko ganduɗa kay saaha foof ine wona ko waw kone addana caɗele to banggal Afrique to ete ɗum woni konngudi makko konngudi Abdoulaye Baldé kay kañum yete fawama nani hen kanko Abdoulaye Baldé o arti tan e autoroute aji ganduɗa ne maha nder ne fewde e nder leydi ndi caggal ɗum garen tan ha joni e jaynde Dakar Times noon kañum noon ari tan e banggue gardiɗo lendi président Macky Sall wiidemo tan oɗo saaha dil makko kesso pour Afrique woni no ɓe mbatta haaɓe mbawa waddude junggo e faanu e leydi arabe ɓe gam tan ɓe mbawa darade to banggal pétrole to kono kadi ɓe guddita marché ji ɗi beele yete woɗɓe ɗen ne mbawa jeeyede hen te kanko noon o wi to banggal ONU to ko timmi duuɓi capanɗe jeeɗiɗi aɓeni gone e Afrique aɓe liggoɗo e mum kono Afrique yiyani hen hoore muɗum hay lawol gotol ɗum woni konngudi makko o wi noon liggeyaji ganda walla cifodiral kandagal hakkude mabɓe tan ɗum koko foti ittede adde ko fayi yette e banggue multipluralisme ɗum ɗo nete woni tan ko foti dañde e hakkude mabɓe saabu yete ko wayni ine wawi addandeɓe gueɗe ɗe ganduɗa ko ɓuural wonata to banggue Afrique ha joni tan ɓe gaari kamɓe yete dirigeant ji walla yete kamɓe heɗɓe aduna eɓe dañno e goomu walla mbiyen tan rendo mango ɓe gonno te arabe ɓe to ɓe mbi ɗo joni noon ɓe jiiɗi tan ko udditande dame ɓeɗo beele kamɓene ɓe mbawa fawde koye mabɓe ɗiɗo woɗɓe kay ɓe ganduɗa oɗo saaha nanay poɗodiral woni hakkude Mali e tan France saabu yette nde kanko omo ganduɗa woni yette woni jagorde joguinde to jagorde nde ganduɗa kay ko kanko woni secrétaire d'état mo France nde o dari tan o suuti konngudi makko wiidemo tan ɗo joni yete kamɓe Mali wonɓe toon ɓe walla jooɗiɓe toon ɓe ko intérêt ji koye mabɓe ɓe ɓuuri ardinde kamɓe to diwan mo Mali noon kanko ministre malien mo affaire étrangère nde o suuti konngudi mo kankone o jabtima oɗo kay secrétaire d'état française saabu o wimo ko onon kay tigui kala ko boni ko onon bonni ɗum saabu ine hande nane duuɓi sappo ɗi ganduɗa yete on mbaɗani sona ɓeydande malinaɓe caɗele te gonɗon koye frontiére o oɗon ballita rebelle aji ɗum woni konngudi makko ɗi o suuti o fawi tan e dow leydi France ɓe mbi ko tolne temedere capanɗe joyo ɓiɓɓe Sénégal naɓe kay nana jiiɗa ittede Allemagne gartire ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garine direct news ɓe gari tan e faux diplôme aji kalaɗi to
toon to ganda kañum woni hôpital Aristide Le Dantec ɗum ɗon noon ɓe mbi kay koko hulɓini sabu ndeɓe kelata walla ndeɓe pewdata wone banggueji ɓe tawi toon ko kayitaji ganda ko diplôme aji ɗi ndewani lawol kono namdal ngal walla namde ɗe ina jaaji sabu ɓe mbi tan ko oɗo saaha ɗiɗon faux diplôme aji ƴewtindaɗi beele kay ko beele ɗiɗo faux diplôme aji kay koɓe ganduɗa yete meeɗa gaddande caɗele sabu ko so tawi ko yimɓe ƴettaɓe toon to hôpital to beele ɓe gaddanani caɗele rafaɓe beele yete kamɓe kay ɓe meeɗani yete wadde ko ganduɗa yetne wawi warde neɗɗo e hôpital o beele koɓe poti wadde ko fo aɓe mbaɗanno ɗum walla beele aɓe gandando laabi ko ɗum tigui woni namde ganda namnama e nder direct news garene ƴayde Walfadjri kamɓe noon ɓe mbi oɗo saaha gardiɗo leydi ko haɗi ɗum ɗanade ne jeeya woni réseau sociaux ji ɗi saabu ko woni fo yete hen te goto fof ko wela haalata ɗum ɗon noon woni ko waɗa e nder ƴayde Walfadjri walla mbiyen Walf quotidien ha joni le vrai journal kañum arti tan e jabtade wiide yete oɗo saaha hayso tawi réseau sociaux ji ne foti ƴewtede banggueji goɗɗi ɗi kamɓe Benno Bokk Yakar ɓe keddaki hen caggal saabu kamɓe ne yimɓe mabɓe nane nder réseau sociaux ji ɗi ene cuuta konngudi ganda wona konngudi e beldi nande ina haala ɗum no woɗɓe ɓe mbaɗirta ɗum ni ɗum woni ko ganda kay on ji natte ɗe ganda mbaɗama e le vrai journal garene ƴayde Besbi le jour ƴayde Besbi noon ari tan wadde enquête walla mbiyen losko yajgo to gueɗe Bousso ɗum ɗon noon oɗo ɓiɗɗo debbo nangganoɗo tan fiya cabbi gam wiyede ko badɗo ko fotani wadde walla mbiyen ko badɗo adultère ɗum noon woni ko ganduɗa yete ɓe mbaɗi hen kay losko yajgo fanude to nete to diwan mo Touba garene ƴayde les échos noon ari tan ha joni wiide wonko ganduɗa kay ko labtani e contrat mo ganduɗa signanama ne tolne million ne tolne milliard uji capanɗe nayyi e joyyi ɗum ɗon noon ene foti ƴewtede oɗon enquête ina uddita yete kamɓe OCCRP kamɓe udditi ɗum ɗon yete e marché de l'armement walla mbiyen marché mo ganduɗa koko faye banggal sodde arme uji nanna e nder leydi ndi ɗum ɗon noon losko udditama hen ɓe mbi kay ko faye auto paade auto ji député ji ɗi ɗum ɗon ne kay namdal nani fawa hen faade toon to assemblée nationale to garene ƴayde l'observateur kañum noon ari tan ko wiide yete ɗo joni kay Sénégal to banggal gaz et pétrole koyɗen koyɗe tigui dari ɓe mbi yete e banggue hydrocarbure kay enjeu ji walla mbiyen ko ganduɗa foof ina taari hen ɓe gari ɓe mbaɗi hen losko yajgo yewtere yajde e nder ƴayde l'observateur ɓe mbi oɗo kay kanko o itti tan ko million ngaji sappo o totti mini ko yo nawto banque to kono noon miniraɗo o ƴetti million ngaji ɗiɗi ɗi waɗi ɗum mise e ko ganduɗa kañum woni pari foot ha perti ɗiɗon million ngaji ɗiɗi ganduɗa ko mawni ko tottunomo yo naw to banque to yete ko wayno noon hande nani ɓuura sarade leydi ndi kala joguiɗo koppareje nanna ɗum e ɗiɗo pari foot ji ganduɗa ko tampere addanta neɗɗo so perti ɗeɗon koppareje foof mbiyen ƴayde tribune sport kamɓe noon ɓe gari tan e jeenayo ɓe ganduɗa ko wadɓe qualifié Paris Saint-Germain noon ko hen jeeya ɓe mbi kamɓe kay ɓe mbaɗi qualifié oɗo saaha garene ƴayde stade coftal ɓalli uddata damal ɓe mbi kay Sadio Mané oɗo saaha e Lewandowski ɓe goni duel walla ɗiɗo ɓe ganda kay kanko Sadio Mané o yiiti hen hoore makko jaafa ɗon o yiiti hoore makko caggal nde oɗo ɓiɗɗo gorko kay joni wone sara makko ɓe mbi Barça e Bayern ko ɓe ganduɗa e Francfort e ɓe ganda kamɓe goni Olympique de Marseille koye tension ɓe goni saabu match uji ɗi ganda oɗo saaha ina faɗa ɓe ɗum woni komin gaddano ne banggal ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi joni udditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe haaɗen nadde e banggal gongal en mbatta sona salminde tan omo ganduɗa kankoni Mouhaji Sidi Gaydé on noon ko gorko mo Thilogne woni toon to diwan mo France Alaji Ba kanko to Côte d'Ivoire woni kankone o salminama o juurama e Abdourahmane Cissé to Mauritanie Mari Ndiaye debbo mo Ogo salminama kankone e tan omo ganduɗa kankoni Aljuma Ndiaye to Nantes e joom galle makko ene wiye
e Amadou Gueye e BBC on calminama on njurama ɗum noon hettiyankoɓe mbatta sona jokkude ngaren tan eko fayi e hello men wongo payen noon e ko ganda ko kañum haalama hande journaux ji saabu ɗeɗo balde haalama jama gonɗo to diwan mo Karak ene dañi caɗele e jama o hakkude imamuji ganda clan ji gondi toon ha are woni hakkude mabɓe fiyodirde sisuje ko way noon saabu ɓe mbi goto e mabɓe kay ko jettuɗo kalis jama walla kalis keeso ko tolni mataw million ngaji 5 ñaami ɗum addi caɗele hakkude mabɓe ɗum ɗon noon hande haalde hen ne wawi wiyede weɓata saabu ko hakkude job e jaayo ko wiyete ko tan hande jamne fonno wonde ɗon ha ko wayni wasa dañde ɗum ko go ɗiɗo woni kañum ko ganda ko kañum huuri fof kañum woni ko ganda ko kañum woni soklo woni yimɓe gona julɓe mbiye ko imamuji gona e jama gona yimɓe ɓe ganda ko halifaɓe hande kamɓe poti fod ƴettude sukaɓe ɓe ndewnayi laaɓi moƴƴi kamɓe poti suutude kongude hande sukaɓe keɗo ko ɓen hande sukaɓe daroto ina ceerde ne woni arriɓe jama hande ena muusi noon ne hersini so neɗɗo wiye ko julɗo ina baɗe baade noon walla gueɗe baade noon e nder jamaji meɗen walla e nder galleji ganda ko cuuɗi Allah ɗum ɗon noon hande ne foti ƴewtede yewtere ne foti wadde saabu o caggal ɗo ƴewtidama imam mo ganduɗa ko kanko kamɓe dari ɓe pi neɗɗo ha waasi fittandu muɗum te saabi ɓe mbaɗi ɗum ko neɗɗo oɗon ina maha jama walla ne maha juma e nder diwan oɗon ɓe mbi jama mo mahata o a watta ɗum ko adi ɗum foof harene wonanno e hakkude mabɓe so oɗo umminoma galle muɗum yeehi to jama to juuloyi ha wattidiɗo wine maha jama e nder galle muɗum ɓe mbi ɗum a jeeya leydi ndi jama o a mahata ɗum ɗo addi ɗe ɗon caɗele ha neɗɗo waasi hen fittandu muɗum e dow maade jama suudu Allah neɗɗo ummo wiyene maha suudu Allah hayso tawi hande hakkude moɗon welani aɗa foti sa dañi brique ma pawa ɗon saabu mbaɗirta ko suudu Allah fewndeten ndu nafata ko julɗo kala ɗum ɗon hande hulɓinima so yimɓe jiki ha jamaji hande ne jewtide kareli kewi hen dukoli kewi hen mawɓe ɗiɗo ɓe ganda calmodirta yimɓe ɓe ganduɗa yete ƴewodirta e nder jama mo ganda yete ko suudu Allah te addi ɗumen toon ko juulu hulɓinima hande ko wayni so yiyama keesa yuppama to imamuji ɗiɗi nani mbadde wonduɓe ɓeeɗo e wonduɓe ɓeeɗo wona clan hankadi adda caɗele ɗe ganda wattinto koɗo Allah yiɗa hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe commentaire uji moɗon ina faade saabu ononne oɗon jogui miijo mon e ko wayni yo Allah waɗanen jaami kisal hokkude won aadi gongol so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano ene banggal caméra o Mansour Sow alias Diaty wondude Ibrahima Thiombane